kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe ayaw Piindi TV wonbe der leedi Senegal haye tiagal leedi on calminama on bismama e yewtere modon witende robindo jaindeji tawi fof non ko jangude jaindeji leedi Senegal joni jono koy jaindeji men paden hande ko aljuma nogas ene lewru mars itar ujnadi de nogas e tati ina hawridi lewru korka itar ujnere temedde nayi e chapande nayi e nayi dum don non ko tiagal fergo annabi mo jame kisal den ko allah ngoni musibe teddubi robino men jaindeje o do nyalawma handi jaindeje meden kala kany men kadi ndawi tan koko ndawrar koko ndawruno e de yontere woni nangle ha e fannuji goddi woni crise gonado manam socio politique no bino dirtani pour dort den ko jaindir le quotidien den jaindi wi ko manifestation banoddo nyere sapo djegom lewru mars indu lewru no gonden e saha nyaawore diffamation hakunde Ousmane Sonko e Mambay Nia jenen ko be kolliti wonde tan ko dum detention sans mandat hollirde wonde tan ko be ndon nangabe hen be ha hande di mbada ko wite ko hono mandat de depot helbe mandat de depot ko bedo woni Cheikh Oumar Diagne e Karim Gueye Khouroum Khrak wonu de maire mo Kermassar Sud jenen ko be mbi ko be kale odo sa hande mbadama e dumbirdundu goddo kebdo ko yuti ko retour do parquet ko El Malik Ndiaye kalfinado ko yute bangi humpito ondo landa passef janen ko be non ko liti wonde ko gedde inana beedi ya jibaade wonande ben don wonbe e der landa passef din ko godi ni jaaji e hello tati ha jenay e der den jaynde quotidien le quotidien jaynde liberation ari e garde a vue goddo on garde a vue woni on docteur Babacar Nia mo be bi garde a vue mudum wadama prolonger hollirde wonde e hanke saha losko makko e ben don loskobi o suuti hen kongudi kiwde wiide makko ne wayno kanko o arti ko yiwti ko e on hospitalisation e prise en charge woni on don leader de pastef Ousmane Sonko wiide makko ne wayno tan hay hunde ko andi hen o anda holko woni iwdi hospitalisation on don leader de pastef goddum ko tawete hen ko ben organisateur on to bangi syndicat leedi men Senegal e rima ndew o accite ha laba cer sabu cedal ban makko rokirani hono non kono kadi bi so tay be ndon badani ko way non mabbe bat ko be cholli wadde ko kambe ndon mi ganda ko tambibi gedel nyaawoje leedi men wala be ni gede safare leedi meden Senegal jaynde l'observateur kanyum ne arti on don fannu be bi ko enquête woni losko makko ton do sûreté urbaine de Dakar hanki e on don deuxième audition gollo jaw kanko docteur Nia ko non jayne ko be bi o bi ko suma wala ni poser hay acte médical goto wonande Ousmane Sonko ko na kadi wiide makko hay hunde ko andi e ko yewiti administration on don Ousmane Sonko ton to clinique mako suma assistance kanko docteur Babacar Diagne docteur Babacar Nyambien ko gudum mako ren jaaji e hello tati e de jaynde witende l'observateur jaynde rewmi quotidien ne wayna kanyum ari ko ngon ko wona kay odo sa woni fitinaaji di djem guldam jew do der leedi Senegal be bi tande ko le pays de la terre nga e odo sa nana e jam mo wetani manam jam nibbo e huntum non be mbadi ko namdal be bi ko holi be do worbe nayo fodbe odo sa hande faabaade leedi Senegal tawi ciutata ko kongudi mbele kaldigal ina wada dialogue kono kadi jonde woda hakkude opposition e pouvoir ben ngoni Amadou Mokhtar Mbo maître Abdoulaye Wade Mustapha Niass e Abdou Diouf janen ko be mbadi ko namdal holi e be do nayo fodbe umma
faabaade joni jono ngam faabaade leedi Senegal mbele jalo kaldigal ina woda hakunde aktoraaji politique to bangi leedi men Senegal jaynde le témoin kanyum ne ari e ondon violent mo ganda wala violente émeute no be mbiri e ko yewiti e nyande sapo e joyi sapo e jegom lewru mars bi non don rubi mbitande ko dejjere mawnde woni ko yiya e bedo didu woni Idrissa Seck wondude e Aminata Mbenge Ndiaye jaren ko bimbi ko kawisa mawdo ji e bedo didu sababu e motaji bannodi e lewru mars 2021 woni rawande e on tuma be do kala njaltino njaltini cegeneji ina nduka ina kala ko mbela e plateau di ina jingana maw leddi mbi wonde leddi wona leddi bonneten leddi wona leddi yirbinteni to bangi opposition kono ha do janen ko be mbi ko di non emotaji sapo joyi sapo jegam lewru mars be do dido kala e o saha non deji hay gor anda holko be ngoni mijade o do saha janen ko be nji ha mbi mbele be ngonani e jittude position tawi on position mabbe ummorto ko silence woni den non dejere fof ina yaaji e hello tate nen nen jaynde témoin jayne besbilo jour kanyum awari ko entretien goto e terde alliance pour la république APR on wite ko abou abel cham jayne ko be onon jeu de mots mbi ko abou abel abou manam tan kanko onon gorkaje suti ko ngudi e wite makko ko maw leddi Macky Sall e odo saha ko sati dum ko kala ina wayne wona yimbe timmube wite makko ministere di ina wayno ko ngoni manam badani golle muen ko dum woni ko yidi haali kanko abou abel cham goddum ko haali hen o wi ko parti passé foti ko wadede dissoudre manam onon parti foti ko fusira natto wode do der leedi Senegal ko ngodi on don gorkaaji ni njaaji hello jeegom e jeedi nden den jaynde witende besbi le jour jaynde last court jey kanyum ari e fannu goddo woni ko wana ko manam lewru korko wonano du janen ko be mbi ko ngakkere sukara e odo saha gonado saha lewru korko be kolliti wonde tan ko dum mafia organisé manam ko golle de ganda de commerçants di madidum organisé tawi be gandina Senegal sukar ko manki on don tuma be mbawa bedude ko be jidi bedude ko to bangi kiloji sukara wala on don din non pakiraji sukara fof janen ko be ne janyi hen e hello tate den jaynde last quotidien jaynde witende stade quotidien ko don gudirten hono kala subaka janen ko be ngari koy marche paraado hande o hakkude leedi men Senegal e dola Buzimba hakkude leedi men Senegal e dola Mozambique sanga 19h tontre Sall Abdoulaye Wade mo jam nyaajo janen ko be mbi ko gagné pour se rapprocher de la Côte d'Ivoire manam yobe Paul mbere be bi di habbataade tontre leedi Côte d'Ivoire Aliou Cissé kebno won kep ngendi leedi Senegal souti en kongudi e wiide makko wona match bebdo wonanta on kep ngendi jo kono kadi o holliti wonde tan noy waade fofa pour andende be kam kam ngoni champion d'Afrique en titre kono dum janen ko be ngarti e tari woni histoire Aliou Cissé so gagné ma hande warantamo ko tolni 18 victoires to bangi qualification kan ko na dum ko non janen ko be kolliti ene damina association Eliman Ndiaye et Sadio Mané c'est la première fois dum woni ko fada hande ko yuti on don match goddum ko tawete hen be kolliti wonde ko tarik hakunde potital leedi men Senegal e dola Mozambique ben Mozambique de mera fidi Senegal kay saha ko Senegal he fidi be wala so boni boni be mbada match nil dum woni ko janen ko be mbi kalidi Koulibaly souti en kongudi on don capitaine kip ngendi jo wi tan ko yobe kollir Mozambique wonde kamme ngoni tonal de titre manam kamme jogi on don titre kona dum be ngarti faminde non don 11 probable Pape Gueye wadama forfait o fetra o do match be bi non faya koy 4-2-3-1 dum non ko Gomis jogori wonde kan wudi Noa Fadiga biddo Khalil Fadiga o majou Iliman Ndiaye e Sadio Mané na demina ma ngon titre re o do nyelawma hande goddum ko tawete hen ko dum natoire Euro 2024 be bi non ko Pays-Bas les orangers nana tan bada asho e ben don le bleu holdi wonde ko Piba contre la France dum jogori wonde ko hande sanga 19h45 GMT ko dum wonno ko tonguno den e jaindeji meden e odo nyalawma hande joni joni paden ko e fait d'hiver no biden ni ko fait d'hiver tigi joni joni so tawi en payi hen fait d'hiver men e o nyalawma hande bari ko lewru korko gonden kalen e lewru korka teskuye mawdo mo ganduda ne teska e yonto wala mbini sukabe be sabu den gandi won kongudi khilifaabe kolliti wonde yo sukabe be haybe jontani horde be yo korat mbele mbawo ekadi wasa wonde e kor mangude tawno korka ko ekite non be mbiyen e on tumno enen ni jilliten din kongudi ngam halde rennongo eden gandi tomen wala doy Dakar e diwnuji kirene leedi Senegal sa jewi so tawi korka ha hedi won e sukabe jaajaabe e
sosobe lilibi den tati noko gote on don tuma mbare pi so mbadi pi ndoka debbo sagine wala sen bay sagine ciagina e on don tuma mbara ton nyalande mu wen ina jara ko bubi en meme temps ina goto tawini ko kalten do kadi ko yimbe yontube horde tay wana raf cialal haddi men horde ala ko mbiyal kini wuli wala ni mbawa horde tednoren gandi wana hunde fonde wonde e yimbe ganda be ko intertobe l'islam yimbe ganda be ko tawtrabe lewru korka e on tuma har men arde ben wadobe den non pi ko ben suka be ganda ko be njontani horde indi ekito nde tawno buri bonde fof ko ekoro mangu so tawno kalko kalko ekora mangu hewani rewde lawol no fewi dum non baade khilifaabe dine be kali mbi yo suka be jangine korka tay non ko wattube hakkille be e on tuma haysino tawi ko korani lewru fof ha timma kam mbawa e kaade ganda holko woni korka sabu ko dum woni ko yaanyata dine dum woni ko mawninta on don dul lewru hormanteru ndu mbele suka be maho e din non baade so mawni mbasa wadde ignorer woni mbasa wilsandade ko ndu do lewru korka teddundu dum je sababu non hande enen ni pideli meden pay koy ben yontube horde te korata wona tan ni korata te ciudaaki mogginaaki me ko jodaade mbada ko wite ko cotisation manam moni fofu adda mbudo wadda busap wadda temdere wadda maro wadda nebam wadda liddi wadda tew jomen dindina ndefa ngonay galle goto ngonay suudu wotru ina nyaamene njara ina pijana njala te kormaaki lewru ndu dum eden gandi wana hunde mojjere kala neddo mo ganduda ne woni e gal don jabal teni selli ala ko haddum horde yo ummu e gal don jabal faya e jabal mojjal gal won hen ko sababu ne cigarette haddo men horde sababu ne biel so kori ma tampu to bangi wasdu men jaawinde de te dum eden gandi wana raison de tawno so ko dum wiya ko lewru korka non ko fari mala farli e do yimbe dum non so tawi yonti yimbe poti ko jabbaade lewru ndu e pi koora mbara no fotini waade mbele mbaawo hokkudum hurum ha timma dum non ko di kongudi baynorto den e odo nyalawma hande aljuma nogas e nay lewru mars 2023 ina hawri di lewru korka hitan unire temede nay e chapanay e nay eden mbi tan korka malaka allah hokken fudrad bismillahir rahmanir rahim yo hokken jofnirde alhamdulillahi rabbil alamin allah on tarmina mun jurama adi min rabino jaynde ji ko altine yaadru hene aisa tan ay sallahu lam do jabi yon goni jam kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida ari station gaji edeka asodi gasoil do pon da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaaji amen low press kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edeka gonde e der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndamma.